yeɓiyankoɓe Nangue TV. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Alhamdulillah rabbil alamin. Hewan alhamdulillah rabbil alamin. yeɓiyankoɓe Nangue TV alhamdulillah rabbil alamin, juulama wirdama e sahade wutire wajiɓe nde woni e taggede alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah min on biddantangal machallah. Salli o haali ceerno yamiri alkaro hande juma yo addo sadak alhamdulillah alamin. Alkaro juma yo addo sadak gawri ɓuri yiɗede wala gawri ko dañi koye muɗum alhamdulillah alamin. heɓiyankoɓe Nangue TV mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yawde men ñalawma aljuma, ñalawma mawde hawre nogas e goho lewru men jol taw ñaƴƴiɗi e nogas e ɗowtittugo Madina Gounass alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin machallah bandiraɓe julɓe kadi no moƴƴi alhamdulillah rabbil alamin. Nonne kadi gandi kadi ceerno haali salli o haali joni ceerno yamiri kalkaro hande juma yo addor sadak ene gandi kala sahaji wiye sadak, sahaji wiye hadiya, kono hande noon sadak wiya alhamdulillah rabbil alamin. jamaji ɗe kala jumaji ɗi kala alhamdulillah rabbil alamin. hanki o noon eɗen ɗamini ceerno Dieng Jalal Dine e sette muɗum jettitamo ɗo wuttittongo Madina Gounass alhamdulillah rabbil alamin. hanki en jii bindol musidɗo men Ɗaha Moussa Ba holliri wonde ɓe jofti ɗo e wuro ngo ceerno Dieng Jalal Dine fodde balɗe 50 ɗiɓe mbaɗi e nder diwanuji ɗum ganduɗa ko nayyi e nder leydi Sénégal ha teng diwan Fouta alhamdulillah rabbil alamin. ɓe garti e dow jaam e cellal kisa alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV machallah ɗo ko rawda ceerno Alaji Mouhamadou Seydou Madina Gounass rawda wonɗo alhamdulillah rabbil alamin. nonne kadi hanki en jokkodiri e hono ceerno men ceerno Siraji Papa to France holliri hen ko hande solle jaaɓi umoro France artuɗo e leydi Sénégal kanko ceerno Siraji Papa ɗum teddagal juɗɓe kala ceerno Siraji Papa ko hande umoro France arta ɗo e leydi Sénégal alhamdulillah rabbil alamin. en keɓani haqiqa kam ɗo yettito ɗo e Madina Gounass kam en kalde makko téléphone o habri en ɗum o weltidiri ɗum ene weltide ɗum yeɓiyankoɓe Nangue TV alhamdulillah rabbil alamin.
rabbil alamin machallah dendagal darim machallah ngam yaari juurade ceerno men mawɗo ceerno men Seydou radiallahu taala anhu rabbil alamin machallah alhamdulillah rabbil alamin ceerno Abdoul Hayy Diallo inchallah ɗamni waddire makko yewtere kanko ceerno Abdoul Hayy inchallahu mawla wate gurdam bindan makko ceerno Ibrahima Diallo hay gurdam kanko hoore makko inchallah mawla en ɗamini ɗum en kalde makko di ko hol ñalawma puɗɗorɗen so Allah lamɗo e jooɓi dal ñaaga hen yo feewi alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin فاتحة لا تنهي صلاة الفاتحة لا تتفند جيد صلاة الفاتحة آمين. alhamdulillah alamin yang ko bananga TV machallah ngi calmodiral juurodiral jafodiral alhamdulillah alamin selli seni yibbi yo machallah
machallah weltare kala saha weltare kala alhamdulillah Abdul Baba Ba machallah alhamdulillah yeɓiyankoɓe nangue TV machallah ndewenna e mabɓe samdine julɓe haɗo ceerno Bachir ceerno Abdoul Hayy machallah mbawendir machallah ngal l'islam jongal alhamdulillah alamin yeɓiyankoɓe nangue TV machallah alhamdulillah alamin Ceerno Aliou Kane machallah Ceerno Aliou Kane alhamdulillah alamin machallah alhamdulillah alamin alhamdulillah alamin alhamdulillah alamin alhamdulillah alamin machallah alhamdulillah alamin machallah en belti machallah di fayda sanne alhamdulillah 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 alamin jinati machallah Alhaji Babou Sy Siraj Bah alhamdulillah machallah Ceerno Siraj Ba solo Ceerno Bachir Ceerno Ari alhamdulillah alamin machallah alhamdulillah alamin alhamdulillah alamin alhamdulillah dental juulongal machallah ɓe dari fati ceernojo hande ko aljuma sohnaɓe nan gari galle ceerno kamɓe kadi ñaaga duwaw kamɓe sohnaɓe hande ko woɗɗo worɓe dokkete duwaw ɗo tigidal jamale ma ha yettade mbaɗa hande فاتحة صلاة الفاتحة آمين آمين يا رب العالمين سبحان الله جاب دعاء min yeɓiyankoɓe Nangue TV machallah alhamdulillah min dentangal accitama bo wolɗo oɗo saha ceerno Bachir ceerno dentangal alhamdulillah ɓeññude Allah ceerno eɗen gadi man mbaɗa yewtere joni yewtere jaltal alhamdulillah min ken Bachir wowi wadde kala subaka aljuma yewtere fate rewɓe alhamdulillah